Wona ɓe lepta Pulaar. Ɗum kardumi ñammi ma ndi piw. Kala ko ngokkunoɗa kam ɗo mi har noon. Mais leñol ngol wawata wuurde ngol ɗemngal ngal maaya. Te ɗiɗi, gitten jikkuji meɗen, jekiten cukale meɗen ɗe, kawral. Eɗen jogii jikkuji, kala kattanɗo seeɗa. Si hemdoriɗi jooɗi hen, ta amani ɓiɓɓe ɗin ɗa. Ɗo nanta ɗi haala ayiba musidɗo muɗum o. Ta ɓiɗɗo o e nana. Kalɗo ayiba musidɗo muɗum, ɓiɗɗo o e nana. Ɓiɗɗo teddinani musidɗo ma o. Ɗo ko ñawu meɗen. Enen njawi ɗum. Kono min mi yawakim de. Sabu woodi ko perdami. Min ba am maayi ko rawana yettode nde balde. Ala ko mo ɗali aduna e gesugal mo ɗalani. Mo tampan noon ɓiɓɓe mum. Mo liggi owli ɓe ñaami. Heɓi yo ɓe ñaama. Keɓal ngal hewani. Tawi mino yaara duuɓi tati. Kaw mum arani mi mo on jamaanu neɗɗo yahananno mbo woodi adda huufondira e muɗum. Kaw mum e woodi sukaaɓe liggorooɓe. Kaw mum addi ɗum ɗo galle ɗo waɗi haarande muɗum dal. Kaw mum e jogii ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓe nokkata gawri. Mawɗo o si nokkani nene am, a ɓaŋa nangande nde fiɗɗa nde uyta gabbe ɗe ɓakkanam ɗo tenten ɗo. Miñiraawo on no nokkantama ɓaŋa nangande. Okka ɗum, tacca cafi goɗɗo uyta yeɓa no jogii takandinji. Yahoy ha 64. Minen ndema fefeje min puɗɗi. Mine koro am. E miñiragel am ngel fuɗɗi duulade. Min keewi gawri. Ndi waɗa e caali e ha koro bamari ko yo ɗaleni caali ki wawtandi. Mbo funni tan, nammi nene am e tetto follere wi yo Allah. Galle kaari o hersi wino ho ɗum ni wonta. Andi mi nani, kono mi nantinaaki. Kiikiiɗe ɗum haɗi kam hiiroy. Boy mi baaho ɗum, mbimi ala ngar mi jooɗi, mbimi mi faala pilitano a kam ko pilli a bimbi he ko. Bo faala salaade, mbimi bo ala ɗum haɗi kam hiiroy. Ɗum metti kam. Bo siforani kam ni, Allah woni billahi, on le ko ba am reedu, ɓay kay ba am nden ɗiɗi reedu. Gila ñande bo haala nemmi ɗum. Mi yottaaki ɗo galle makko. Oya mo mo mantuno o ngokoranno ɗo, mo yi'o ma goro hemno ɗo to ngesa an addananno ɗo. Heeri duuɓi jowi. Tita min taƴantam kompole mo juuliri. Koro muɗum ha maayi mi yottanaaki galle mum. To mi yiyam tan looɓa. Min joldi sept place. Ɗinin to yeeso e heeri e sofiro, mino ga ɓaawo. Gila Kolda ha Kambaju, mi lemnaani. Nene am waɗi ni. Si nene am haalano, ɗum mettarano ko mi anndarano. Awo watanno en kaalat. Ko neɗɗo watanno haalde hakkunde ɓiɓɓe mum, ko musidɗo muɗum waɗi ko metti. E kasetji kewɗi mino haali ngol konngol. Debbo am premier. Lebbi jeeɗiɗi tan mi sikki mo keɓɓiɗi. Koro